نعم هاري جيري كلام دانجل كو بيسو كابي وان بيان دو كلاندستين بي انتو يو دو لاكوي وان بلوتا حكو دو ايرو كما يو راني وحكو دو انا كون وي دم واسي دم بي مو بي بيسو كابي ستاويه بي اندي في مودو اي بيسو كابي تيجي وان بي انغا زاد ان ايرو بولا مور اي ريزو وي ونجي دو نينكالي وان بي نامو دي بيسو كابي باي ريزو نو دو so yino no popo wadi no wodi kallangol no wodi wombe mobude yimbe ben suka ben wobbe gono mali wobbe no niger wobbe no algerie wobbe no libi wobbe no etinidi wobbe no marok ko be do woni e porude pignon jere beda na ba jonna beda ben no fejina ba jonna beda ben no fejina ba jonna beda beda bugo yo si yoli ke awati lumbo yawa present la interi masalai bugomi inda gomi fawaidu nambaraji wobbe ko entereji wobbe ko tuma wobbe wulli wodi wobbe jala kono ko mi innata be do sukabe habbiti be be yahatum erom jang etana be do yobbe yilti do be latta hore mabbe wota be war hore mabbe yobbe andu di wonki di mabbe ko be landi di wonki di mabbe yawmal qiyam mo wartike nela rabbi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o magi alla lettirai mo kayite none ko wartorno ko si o yoli o tawi o yoli alla wadne mo kayite ka o yolo si o jawa uni alla wadne mo kayite ka o jawa uno si ko fingare o felliti alla wadne mo fingare kayite ko o fellitora none no o wari hore makko non ko non alla lettirta mo aljazaa min jinsil amal yonno yaho be no lutto yaha lutta no yaha lutta no yaha lutta doy andi ko makanu lima atab walil mahlak kunu kure ka mai ma yete ka halkete ka lutete ajeti hore ma avi ko dorre wata ko wari hore ma kala bayba dan ti mawbe mabbe ben ti be andi pour be dourte be ngaray maw mum be nganda ko be wuji mo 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 no muri ma rewa ka rewa taw doga andi fi mabbe o harabe mu doy ken kono wobbe goma be goyno andi mawbe andu be biddo mun no fokkiti walliti mo fino fokkiti no so lutto to haray angira tawa a woni ta bona won ki lutti won ki mai alla ko dalno wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu adhaban 'azima ngi rezo yi won ki do namude be do kadi unto ya be lettom be do nati lettom be do ko woni nyamminirde bibbe mudum be woni e hortirde be darnira juudi be sodira otoje ko wonkiji bibbe julbe sukaabe hejjunube gaynube wobbe universite wobbe ko gayn hebbe bak sukaabe hejjunube be tawata ko beedo tanjina jango wono yayi ardibe ben wono yayi lambe ben wono yayi karama ko ben wono yayi ardibe kadine ka dawla lontobe ka galleji ka golleji ko wonkiji beedo beedo woni e njulorde figañu yo haaje mudum feew haaje mabbe feewali de ara yen torodiri e jeji diri eto ben gari wuren kamede mo hebi lawol newna ngongol no onatiro ya erop ma amri yo rengol no voa le galo yo rengol no wona be ton tun buy hanani be erop do ti be hewti be nisi tay tongi be nisu gol wokko be yi oy golton no wuri nano sabna no wodi wombe ton be tawata no mafi ko honno arta be ala pati ko be ardira ga ko dum hali be ala wata gol fondo murado mo jidarai en tori alla alla arsu ko en yondinare ardi ka besu ka men yondinare be wawa wuru gol kaleji men do be wawa develop gol leji ni bay leji ni develop tata be tawaga na